Taw ko hoorɓe alet ɓe, sakkitiiɓe hoorde ɓe, hoorɓe alet ɓe, ɓe njuulata hannde jofnde talaata ko darɗe 12. Ɓe njuulata hannde jofnde talaata ko darɗe 12, sakkitiiɓe hoorde ɓe. Darnde fof Fatiha laawol gootol, Inna anzalnahu laabi ɗiɗi, Qul huwallahu laabi ɗiɗi. Darɗe 12 ɓe njuulata, darɗe 12. Darnde fof Fatiha laawol gootol, Inna anzalnahu laabi ɗiɗi, Qul huwallahu ahadun laabi ɗiɗi. So waawaa Inna anzalnahu, o raɓɓiɗino e Qul huwallahu ahad he. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi kala mo juuli ɗee ɗo darɗe 12, ma o dañ baraaji e njoɓdi limoore kala gooŋɗinɗo Allah, gooŋɗini darnga e ɓiɓɓe Aadama, gila nde baaba Aadama tagaa haa ñalawma darnga daro. So tawii ko ñawɗo, ma Allah sellin mo. So tawii ko joom ñamaande, ma Allah hoddiran mo no omo yoɓira ñamaande makko. So tawii omo wondi e sunnu, ma Allah yoolɗinan mo sunu makko. Allah winndana mo ndaɗgu jeyngol, o daɗii e jeynge, o heɓii kisal e jeyngol, o naattaa jeyngol.